pelani me meti de Dindomodindum Dindomodum Ejerwana yedide Kuti de bel Assalamu alaikum bandiraabe musibe teddube yeboobe on calminaama to gondon e to gonirdon fof yo jam Allah wore mon e ko min bi ha sumaare non rewno do salminde mon kadi on jaaram on beltanaam bon seri Pulaar mi fuddi men hande be way wiide woni inane presque e tafa ndaw woni aadi bilaadi mi juwi hen kan juwi sere en awlidi ibukal hande kadi medam juwi sere ngananda hore ma biteede jamfu gilli e ko di sere fuddi mi juude seri Pulaar kadi ko melam fe donc ko weltare tan sa posi kam on question mi jabo hen sa yimbe di juude seri Pulaar di ko pour tan weltinde loñolam parce que je suis fier d'être hal Pulaar mbeɗe welti he ko gonmi e gondirmi e tawrum jinnaɓam ko ɗum ko haɓanade leñol Pulaar tan yo yaaru yesso ko belama tan eyyi sa posi kam hen question mami sawar jabade hen jirumi hen tan ko yiɗende hoore mum wona a ñande bandum bintu ko ɓiyam tina ko sehil mum Amadou kadi abda ko kawmum Amadou ha joni ko famille wotan kono nukkuɗu longuere fof ha fanat koye hunuko mum wona andimi tinano ko Amadou e binta ko guila ɓe pamɗi il fallait que dewgal ɓennine hakkude mabɓe Amadou hollidi kañum wiide ko bintam ɗannima arti ha avant ara ni neldi haalis mum wi ko bintam resat arti tan changé avis wi yiide ko tina ne ndesi hamnade seeɗa ko ɗum tan waɗi kam wadde ko mbami ko mais wona haydar ne hawni seeɗa tan eyyi hen andi ɓiɗɗo ne wodde yummum ko ɗum tan wona haydar ko andi tan leñol ngol bona e leñol ko nawir ɗum yesso ɓuuri ko bonni ɗum eyyi a mi wonani hen contre ni mais no Amadou waɗir ni tan no musim no fewi no musim saabu o ƴami ɓiyam guila no famɗi hollidi kadi kuroji makko foof e bandiraɓe makko foof ko bintam o yiɗi o waɗi duuɓi o ɗannima o arti tan o wiyamo change programme omo yaaha omo yiɗidire sehil ɓurɗo ɓattade ɓiyam ne ndesi hamnade seeɗa no muusi seeɗa onon yumiraɓe wonɓe yumiraɓeɓe gone place am ƴewon no way no muusi yoɗani kadi fewani ko ɗum tan tek kam réagir mini eyyi ɗum wawa wonde binta probléme par ce que binta ko suka noon so mawɗo jooɗi mo yiya suka daro yiyata min yummako ko jogor musi ko e ko jogor mettude ko e ayibaji ɗi ko min jogor nande ɗum kanko nanta ɗum saabu leñol ngol gumminin ko fewdude ɗum mi accata jamais bintan taƴa enɗam saabu binde ko suka mi rewata e mbelama mum mbeɗa yaade mum binde koye majjere tan woni koye majjere woni mais so yeehi ha yesso mo andu yummako haalnima goonga kadi yummako ala ko yiɗanima so wona jammako eyyi ko ɗum ɗon eyyi muusi kam no fewi so mi wi muusani mi feeni bandiraɓe onon yeeɓoɓe jinmi ko yon ñaaw tina ko feccere makko est ce que tina ko feccere makko wonno ɓi yummako mo jaatuɗa guila ɗo famɗi ƴamɗom duuɓe kitali ara wino yiɗi ɗum naata hen ko ɗum calimi mi jaɓani tina ko feccere makko tina hande sino ko feccerno makko noddanno Amadou yewtude mum waɗa hakkude dewgal Amadou e binta kono wona wiide ne naata place binta ɗumo soofi min mi jaɓani hande tina ko feccere makko ko ɗum takkam wadde ko mbañmi ko eyyi miijam mi haalino tan e film o mi wi suhlu ɗu so binta natani hen tina natta hen saabu minenne min jooɗaki min mbima ko jokki enɗam woni ko fusi enɗam ko ɗum tan Amadou min ganduno artat te o artat Amadou so resani binta resata goɗɗo mi wino binta ma laaɓ suudu ndu sa natani hen ko tina natata hen kadi ko mbimi ko ɗum waɗata kadi ko noon yaari bamum binta eyyi o wi kam to foti yiide kam o risi kam to foti yiide resdin mais ha joni wona gotum eyyi binta ko minen gon jinnaɓe mum somin mbi yo rew hunde ko ɗum o foti rewde
suko tiida ha hore wiina ene ngartude jinnaabe mum jinnaabe ma ngandi ko modje ma ngandi ko feewa ma so mbimi ya rew ko lawol rewngol don min ngandi kamin choyni hen min e bammo fof ko dum tege amen wiide amadou rasad bint ko dum tan wana goddo eh je m'attends tout donc andi pour quand bi wiono so resimo tan ha be gowndiri e be gondi rek wasa yidde hepto yidden hepto ala problème yidden hepto mi ñojjat hen bint tan amadou rasam towtar enam gondam donam enam urat o yidan mo te o joodo suudu mako o hufanam sukay mako ko dum tan won min nandude hen bint min gandi hasko amadou yida so boyde mako bint hurtim me bi jiddindiroy towtar me bi jiddindiroy eh ko enam won don sabu ko dum tega men darade de don darnde pour amadou yo res bint eh yem o jabaani o ala choix o jabat tan bay tan ko mi won yummo o jabat o naarata dewgal ngal o bonnata endam kanko e amadou ke sukaabe non minen mawbe ko minen poti ummaade hen e wadde ha dewgal ngal wada so mi ngummiri hen ko jokkude endam dewgal ngal wadat ko dum tan mi ngummiri hen wana goddo bint non ko suko ko jibinaado ko kalfaado bint jibinaana men ko minen jibindum dum non so nen yonti dewgal ngal wadat te bint ala ko waawi hen wallito tan ko muñal o joodo o suudu mako o suuro buri so naari hen mo winde kar neena me babam go noy gongo eh ko majjer tan eh c'est un immense plaisir wallahi mi welti hen no feewi mi welti hen no feewi sihla bam d'enfance mes collègues de travail mes amis gananda hore ma wayru biidi kam e dundi baba adam battina joodo ne jeebu théâtre jam wala jiya neddo nodde me boyrum nande de he o ko habi de wondo biha ade jeebu théâtre min de amin jeebu théâtre sababu de ma bi belti hen ko batta ko mbiye jokku hen golle machallah ni yodin feewi bi beltima ko min belti ko bomton leñol pulaar yaar yesko yidon compliment tan sada nan dum ade welto hen ade jogo courage avancer nyalam fof weltinde halpe rebe tebi goni etebi goni re duudi baba adam ni fo kamin noddabe machallah continuer ko batton ko jokke golle an san nan hen dido halaji aska dañan hen haydar ni weli tan ummanade habanade leñol ma ko dum tan tagi min bada dum non fonso bi kadi bel jaarabe kalte be goni etebi goni mi weltini mobe mi weltima gere mabbe no feewi kambe ne e be gaccani so jimin bada dido muguji tan ko sababu mon onon haltore kalto gonnon eto gonnir don yo mayde dan tan gurnam jur yamin boy weltinde mo e ko dum tan jogi non ha ko kala mi fan suji on weltanam nak mi feewi e ko weltanade be tan andi dum do ummade wure wuro ardanade e wuro wongo ada liggo yumma e bamma ne joge ma confiance gaccuma ngara ala ndi webani nenam e babam be remercier te be gonido confiance be ndoki kamo kam biddo debbo be woni be ummi gila mauritanie hande be woni be hetti senegal pour weltindi le halpre rebe a fami ko welta tan ingelam kadi de passage mi weltini mi mum ne fe parce que nantu jinnabam hay probleme goto mi ala sam lelim wadde be daano mi yetti be kadi ne fe so yimi jodi mi do hande ko kambe saabi dum kambe jinnabam be de passage mi salmini be ne fe kadi wuccimo dingalam depuis Mauritanie on mi wawa yebdum on ko miñam kanko re am mi ne jidi yu moy baba o wite ko Oumou Soumaré Oumou Soumaré c'est ma petite sœur d'amour on mi yebu théâtre jam on mo conseil am ko di bon han yam wadu modji yam andu no jour mi yam andu kan mi e ko banmi alan dum kat ko weltare jogade miñi jidjam ma e conseil ma alan di webani mo fof ko weltare kan fe mi salmini mo kat kanko o passage mi salmini goppo mako Amadou Gadio bingel mako bebe Sali hay goto mi accani non non je suis pas marié pour le moment mais je suis pas marié oh la question ah yam dañ gorko tan mojo juldo jom jurum jurum ro debbo gandul hakke debbo machallah gorko mojo taw fiyata no conseil marker ko mojji yaadi ko mojji wadde ko mojji juulo koro on gorko jini dum tan sam dañi dum tan e gorko qualité ji gorko fof nanemu eh weltanam e odo question tina ah tina ko si hilbiyam binta yidande hore mum wana ñand bandu tina kad de passage mi añandum bi yidum ha may bi yid gorko goddo ara taw wana amadou
taw meeda taw naaran hakku mo ke bint ara resamo kanyi wala hen min kat ko baaw mi hollam kat kam yummo ko so den yonti mi añani mo non mi añani mo jaggir be bintam ni ko non jaggir mi tina ce que na amul yidi wajjerdi ni tan en haami seede no soofi ko dum takkam wadde o do reaction ko wona haydar mi salmini mo de passage kam ko tina mais buuci mom donc c'était un immense plaisir mi weltima fan su jam to gon non eto gonir don fof mi weltime mon mi weltima mon ne fe dum non amin do amin jokko golle sa fof essay jewdi weltinde mon mi weltinde pitali mon non fan su di kaltu gon non eto gonir don calminam on juram on beltanam ko min bi ha sumar rewnodo debbo mo ali wure kedel wala biya debbo mo Mauritani nok shot non on beltanam on fof asaha godo inshallah kul ko aduna amni belani ne metti de tindo mo tindum pindo mo duwana duwana.